bandiraɓe ma jaafuɗon de ko oɗon gandi probléme connexion hono invité men o mo jogino probléme connexion finalement noon maw ar ko ɓoyata ko deuxiéme maen gaddu deuxiéme partie o so Allah jaaɓi mbaɗon partagé wonno en garino koɗo ɓurno welde ɗo ɓurno welde ɗo en jettima ɗon inchallah ma en mbaw jokkude yewtere nde so Aissata Keita Amadou Sall mbo yiɗi ƴettudema kono noon won guevitaɗo hande so tawi on aranno après ma en ƴettu dendagal wonɓe ɗo pour wawde gadda hen miijoji mum après eɗen ñagata no mbatten partagé ko haala ɗo ko c'est important eɗen gandi caɗele kewɗe gonaɗe ɗe pour holɗen caɗele mbawata réglede Aissata Keita so tawi aɗa heeɗi kam pour mbawa nadde pour mi wawa ƴettudema mi wawa ƴettudema hande ma en jewtu hen yewtere mbaɗe partagé par ce que ma en kal hande eɗen gandi ndendori walla hammadi hunare ko wonno toon ñanden ko ma en gaddu hen enenne miijoji men ko eɗen jeeyi so tawi noon hunde woodi ko kewi eɗen poti yewtude hen mboɗo ñaagi on tan no mbatton partagé maximum Aissata Keita so tawi aɗa heeɗo kam bisimilla ma naata dekken yewtere nde tawde fuɗɗinoma welde affaire fasfas ndendori o holno ardi holno président Macky Sall laayi wadda ɗiɗo contrat ji fasfas ndendori o holno waɗa signé holno jooɗiɓe hol tawtoraɓe hol waɗɓe dibre les documents ji holno waɗira analyse awɗon en jii liggotoɗo hen ma wonko haalani hen kono en mbawa enenne addude hen gandal Aissata Keita so tawi aɗa woni en ligne jaafuɗon noon ma a weltanama no fewi allo eyyi Aissata ko caɗele Afrique to batte connexion e bo eɗen jarannoɗo phosphate ndendori o voilà effectivement abba surtout jarɗeɗen ko côté to mbinomi terre à terre les de stationnement ɗo on tan jinmi ko duttoɗen seeɗa eyo bisimilla aɗa andi Macky Sall ko ɗon tawimo mais onon holko tagi ɗum ɗo ari ha are wuro mon nguɗo ngalu arde wuro mon oɗon diwan consensus ala jooɗaka tan ha finon hande oɗo 21e siècle ko joni tan ɗum fiɗɗiti ɗum yalti bon abba mi salmini kadi dendagal yeeɓoɓe DSTV surtout arɓe joni ɓe mi yiɗo grand frère am Ablaye Tall Sidi Boy Sidi mi salminimo wima Seydi Tall machallah e ko noon tigui rigui calminirten heddiɓe Dawda Diade o salminama Liba probléme o min kam mi haalanma hunare wuramen to jeeyami ɗo notre premier probléme fuɗɗi ko waajiɓe nde garane implanté wu wela hunare naajo ganduɗo ko woni hunare jibinade hunare mawnude hunare ganduɗo keerodirɓe hunare anduɓe ko ɗo woni ngesa mamum Zadet ko ɗo to mamam ngesa mun nen toon ko ɗo woni ngesa mamum Abba Sherif ɓe neli ko koɗo abba hunare naɓe har mun nelɗo hunare koɗo ɓe neli ko koɗo koɗo ɓe neli gila nden ɓe gandi ɓe morama kamɓe hen
e joni ɗum ɗon holno an sa arditana ƴetti a consensus waɗani eyyi par ce que consensus wawa wadde par ce que an ko foto haalede ko so wonno ko neɗɗo wuuro ma yeehi ma wood ko haala jeyade wuuro ene andi ko moƴƴi e wuuro ene andi ko bone wuuro guurɗo e wuuro walla paaɗo wurde e wuuro andi wuuro kañum wawi jaɓande wuuro ko moƴƴi salanade wuuro ko boni mais mo jeeya he wuuro on kay kala ko mbiɗa Allah ne wawi taw ko dajjita wuuro ngo foof tan ko jeeyaka ɗon eɓe wiyatma ko eyi abba yiyama on holmo mbawɗa hen haalde hay hunde kala ko wawi wiyede wiyata ko eyi kala ko moƴƴi yo ko boni fof ko eyi wonde no bone ari koni donc hade yimɓe yaade ne mbaɗa réveillé conscience uji mumen ene ganda goni koye funtede tawi ko bonanno boni ha paari tawi ko wonanno ho woni paari sino ko hunare najo ɓe nelno ko ganduɗo hunare jibinande hunare ɓe nelno abba ma wodno wayi kono ma wodno wayani ɓe neli ron komo jibinaka e hunare anda hunare arno tan ko simple jangguinowo jeyino haɓe dokki ɗum wonde secrétaire municipal wuramen min mboɗo jeeya ittuɓe ɗum ɓe ha mami leydi taw ko koɗo wonno ko on mo anda recrutu mon ko on ardi on eɓan koɗo an abbo ko koɗo ɓe guittoy koɗo arno ɗon ko jangguinde ko muse ari ɗon ɓe mbi yo ya joɗonoyoɓe to décision ngaji ɗi to ƴettete to yo ya ƴettanaɓe décision ngaji wuuro mabɓe ande hay ɗon bone fuɗɗi ko ɓen on ƴettataɓe décision ngaji wuuro mabɓe cikkuɗani jogoɗo hay on wondi ko addantaɓe ni ko moƴƴe wuuro mabɓe ima ndendori e hammadi hunare naaɓe mara kamɓe kam e kamɓe consensus ala hakkude mabɓe no oɗo fosfat waɗete nde consensus ala no ay yimɓe ɓe yo kaldu gonga consensus ala so wona taw ko joni ɓe jiɗi rendude ɓe jiida yumo ɓe jiida baaba nde taw noon hankadine koɓe leɗɗaɓe normal kono noon so wona ɗum kam ɓe consensus ala hunare e ndendori alano ɗon hunare ndendori alano consensus hay consensus so neɗɗo wima hunare ndo waɗi consensus peut être ne haala ko safi ɗum kono min yiyan ɗon consensus gonɗo ɗon so tawi consensus ne wonno ɗon hunare hande ndendori so tawi hande won galleji gimmi hunare ne ndendori hen wonani woyanno soɓe gari maɓe dañ doole kono doole ɗe ma kawral ndendori hunare ma waɗ ɗum amortir usta doole ɗe haɓe kamɓe koye mabɓe mbawa dañde hen ɗon kono noon tawi koɓe kawrani tawi koɓe mbaɗi divisé tawi koɓe mbaɗi sende koye mabɓe goto foof ne woni banggue goto foof ko hooram hunarnaɓe Allah mumen ha gueɗe neloyo koɗo ɓen kam ɓuuri bonde division voilà waydani donc fosfat ndendori o e hammadi hunare o holto heeti e on diwan est ce que bon phosphate o wona phosphate hammadi hunare ndo wiyete ko phosphate ndendori par ce que guila ɓe gari ɓe gaddana ko inde ndendori ɓe gaddana ko inde ndendori même beeluji mabɓe windete hen ko nd manam ndendori windete hen la hammadi hunare côté goɗɗo o siɗɗo o hetti ko banggue waali diala donc woni hen ko ndendori waali diala hammadi hunare ko hen jeeya kono noon dans l' administration waɗa ko reconnaître hunare hen jeeya mais ko politiquement ça été monté de telle sorte ko inde hunare wasa yaltude hen mais au contraire inde ndendori yaltat hen mais so tawi a ari par la situation géographique ma andu ko hunare ɓuuri hedde e ndendu e phosphate o yante waali diala woni commune mo orkodere o voilà ko ni ɗum wayi kono noon phosphate o wiyete ko phosphate ndendori waali diala voilà joni est ce que no ari nde camion ngaji ɗi collecteur uji ɗi e matériel o est ce que ɓiɓɓe ndendorinaɓe e diwan mumen formama pour liggade hen walla ala ko woɗɗe tan gaddano liggoro hen bon abba ɗon aussi mi artanma hen ha laaɓa ko ɓe haala pulaar mbiyata koko dahaɗo laaɓan jangu donc ɓiɓɓe hunare naɓe e ɓiɓɓe ndendorinaɓe e ɓiɓɓe poolel naɓe en hen porma kono noon ɓe kewani ko arɓe ɓe ɓuuri hen hewde haɓe porma wiyani ɓe porma haɓe porma kono hewani te amin jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon kadi ɗum ɗon ça a été min je ne sais pas goɗɗo mais min ça a été mon combat pour toujours yoɓe ɓeyɗo yoɓe ɓuuri hen hewde ça a été mon combat pour toujours yoɓe ɓuuri hen hewde haɓe ƴetta mais ene famɗi amin jiiɗi ko ɓuuri ɗum voilà donc hol ressource
gonɗo heen o ko nante heen ko holko mbawɗa famnande yimɓe hol ngalu ngongu hen e ndiɗo leydi. Bon abba ngalu nguni heewi par ce que mo haali les matières premières so tawi ɓenni or ɓenni pétrole ɓenni diamant donc phosphate phosphate en 4e position je pense donc ko ngalu woni ɗon. Les matières premières là phosphate o ari 4e position donc ɗum ko ngalu woni ɗon. Imagine tono no yeeyete caggal leydi ni so tawi a wettiri ɗum a waɗi ɗum devise en CFA c'est de l'argent abba. Donc non argent o ɗon no waɗirte utiliser et no waɗirte ganduɗa investir e nder leydi meɗen voilà le gros problème. Mais phosphore ko ngalu mawɗo woni ɗo les matières premières de limtamami ɗon après l'or après le pétrole hein et parce que mbi pétrole mbi gaz mbi fof tu vois donc après le pétrole et l'or et le diamant ko phosphate arata en 4e position. Surtout phosphate o gonɗo ɗo au région Matam oɗo ko mbaɗa wawi wiide ko 2e meilleure qualité phosphate dans le monde entier. Donc wona kecco woni ɗo de voilà. Mais joni kamioŋaji en nani kamioŋaji jahoji defaɗi ko tonne e tonne e ton o hono foti exemple tawi aɗa andi. Bon, attendez, je suis en train de dévoiler les secrets là de l'entreprise là. Bon, c'est Minsa gère. C'est moi-même qui gère ça. C'est moi-même qui gère ça. Donc, je ne veux pas dévoiler trop les secrets de l'entreprise. Donc, il faut que les PAMA aussi. Donc, c'est pas bon. Comme Eden Kala problème a dit, problème par exemple les impacts néfastes que fait la société et villageois. Mais donc, quant à les autres choses, donc ça, c'est dévoiler les secrets de l'entreprise. Ça, bon. Combien de camions Mais ça, je gère là-bas. C'est moi qui gère là-bas. Combien d'exemples, combien de camions par jour? Bon, je t'ai dit dum ala to fawi tan ko usine o wadi produire pendant la journée et night shift o manam jammo fawi tan ko dum don en way ardema charge journée 20 camions en way arde charge 10 camions en way arde charge 15 camions en way arde charge 30 35 ala do fawi ar way charge 75 par jour ala do fawi. Donc ko fawi tan ko production no yaari fof ko non chargement aussi yaara voilà. OK parce que on ka jabani labinde hen wonno ko hen liggoroda wona question mi jabani il faut comprendre abouta aussi. Écoutez jabani je comprends holko addi fiyaɓe toon piggal ɓe piyangal diwano fo jaɓi ɗum ɓenni. Bon pigangal en tout cas min je ne magnifie pas oɗon geste ko hunde nde ganduɗa fota wonde te ko hono ɗum ɗo woto wattu en mbi woto wattu kono noon mbeɗa sikka ɓe manki nande woto wattu o ɓe batti récemment Yasin Laké voilà. Donc ko acte mo ganduɗa ko ignoble fota wonde ɓe ngala aucun droit ɓe ngala hay droit goto nangude soɓe ɓe haɓe piyi ɗumen parce que mbaɗi manifesté so mbaɗi manifesté so mbi haɓe ndewno lawol ɓe jaɓata rokkudeɓe autorisation. Donc l'heure est grave no kemi wirude ni an wira pourquoi an kam to jiiɗa fo l'heure est grave c'est sûr l'heure est grave. Donc ko ɓe mettinɓe e ganduɗa jawɗele mabɓe haɓe ndaara ene waɗe ko on fiyata waɗe sah ɓe ganda to rewi ɓe ganda to hucci ɓe ganda to fayi mais c'est normal ɓe mbaɗa réagir kadi muñni woodi kono muñiri mañiri manci lañata c'est trop c'est à dire ko yimɓeɓe muñ ha mbaɗi ses yimɓeɓe muñ ha mbaɗi ses jusqu'à un certain moment ɓe mbaɗi explosé noon explosé ni woni ko welani wajiɓe kañumenne nangi guuri ɗiɗon ɓe mbaɗe mabɓe e ɗum ɗo liifuji eno wonde gueɗe goɗɗe baɗe kono noon wideɓe wonde ɓe mbaɗa manifesté ɓe ƴetta ɗon motif wadde manifesté sans autorisation. Mais onon moment min waran somi heeɓino wadde manifesté sans autorisation mi waɗat sans autorisation parce que hunde koko muusi. Donc ko oɗon colère ɓe gondi ɓe dufe suhaɓe ɓe piiɗumen piile bonde
te pile ɗe ngannduɗaa ene ko pile baɗa autorisé mi wela holnuloɓe ɓe holnuloɓe ɓe mais holnuloɓe ɓe sona no maire là holnuloɓe ɓe goɓe holnuloɓe ɓe sono maire il faut qu'on se dise la vérité ko ɓe neltaɓe holon goɗɗo ko kamɓe neltaɓe société ne wawi wiide wayi so ngari piye o société goto anda ɓe ganda suwaɓe no ɓe piiri wini surtout ndendornaɓe no ɓe piirani ɓe piira par ce que an mboɗo anduma muñumi fiima an ɓe andama walla an a ala hen walla an ko yam gonɗa muñumi accuma ɗum ɗon kadi ko probléme ɗum ɗon ko probléme c'est à dire fuutankoɓe enen abba wat workuppam c'est à dire enen fuutankoɓe en jaa en mbaɗi joué aduna men foof en mbatti ɗum politique aduna men foof en mbaɗi ɗum leñamago ko ɗum tagi enen pour gummoɗen e gouffre mo gonɗen o c'est tout un problème tant qu'on changera pas nos mentalités là ça c'est sûr voilà phosphate ndendori o hol gartam gila o dari holko addani on affaire santé mon walla éducation mon walla social mon holko jiiɗon holko impact o arti e nder ɗi oɗon diwan bon abba pour vrai dire hay so wonko addi abba wona noon ɗo wona wonde holko addi fonno ɗum ɗo eɓe ko yooɗi ala e laranam sinno ko fonno wonde ko wonino an manifestation ngaji mbatta hen sa yi kay manifestation ngaji mbaɗake ko sago daña abba ɗum kay jarani keɗen goɗɗo hen won ko ganduɗa ɗum ɗo ko kamɓe mbawi lijjide ɗum no maire la kamɓe mbawi rendude ɓe jiidi yummon no maire uji meɗen ɓiɗo 4 ko kamɓe mbawi rendude ɓe jiida yumma ɓe jiida baba ɓe mbawa lokkide alo kadi aussi waɗa développé mais ɓen ɓe kawrani e koye mabɓe holno ɗum waɗarto développé hay sinno société o pari à 100% wawde walludeɓe walla wawde waɗanteɓe waɗata par ce que huɗata wonde koɓe waɗɓe divisé kadi no mbaɗi divisé ni ko ɗum ɗo woni ko arrangeata société ji ɗi population waɗi ɗum divisé ko ɗum ko arrangeata ɓe ko dernièrement question là mouvement président yeeƴo Fouta mo gonɗa aɗa liggono pour Fouta daranade ɓiɓɓe Foutankoɓe hol dernièrement mo mbawɗa noddude Foutankoɓe heɗotoɓe dane ma pour vers mbawa arde e wadde intégré mouvement président yeeƴo bon abba mi salminima aussi a haali mouvement mo guddinmi ɓerdam ba mirona ko mouvement woni haqqillam chaque fois on kalami on ñamami on jarami on mbaɗami foof bravo mouvement président yeeƴo Fouta bravo aussi mouvement président yeeƴo Fouta e dow gardugol madame la présidente mbakkaba fooli dukaba debbo mo guijilon walla daaro wuuro koli kellel ndiaye o salminama omon toon to France mbeɗa sikki omo heeɗo en oɗo instant donc yidde noddude erango bandiraɓe kala to mbawɗon wonde e jokli windere tant que Fouta ene waɗi won ñor tant que Fouta ene waɗi won kadi hande moment mo Fouta waɗata traversé no wayi wadde très difficile tant que ɗum ene waɗi won ene haadi won ɗanade jeehe toon to mouvement yeeƴo ko dariɓe gon toon ko dadiɓe gon toon ko suusɓe won toon ko sasɓe won toon ko anduɓe kadi ganduɗa ɓeɗo kala e gooto amen nde haali ena andi goɗɗo o ko haali ko haaliri ko sabu ɗum ɗo e ɗum ɗo tawno minen foof min jogui ko anni e goto mouvement président yeeƴo Fouta min wona ko jibinami ko mi meeɗa yiide mouvement baɗo kono mouvement président yeeƴo Fouta gongiyankagal mabɓe e darde mabɓe e tinnadeɓe e kadi notadeɓe kala ko nodda e caɗele Fouta il répond présent d'ailleurs ils m'ont envoyé sur quelque chose yaade ha Yacine Lakki inchallah rabbi peut-être demain ou après demain voir la situation qui est là-bas hay sino waɗi koko ɓooyi mais yidde mabɓe e ganduɗa andude Foutankoɓe caɗele munen e wawde yettade Foutankoɓe e wondeɓe à proximité Foutankoɓe ɗum noon mouvement président yeeƴo Fouta gande ko mouvement mo ganduɗa dariniɗo ko Foutankagal ngal foof dariniɗo ko caɗele Fouta foof ɗum onon foof on noddama mbaɗ intégré e mouvement président yeeƴo Fouta oɗon mbawi jokkodirde e Abba Chérif nen ɗo konko woni cellule de communication goɗɗo e goɗɗo kadi aussi son keeɓi so tawi en ɓaadi won jokke mouvement président yeeƴo Fouta hande mouvement président yeeƴo Fouta ene waɗi dérangé ardiɓe politique wonɓe laamu Sénégal ɓe cikkata noon mouvement président yeeƴo Fouta wonɓe caggal mum hay goto wonani ɗon mais deuxiémement non
kala jiɗɗo jokkondirde e mouvement président yiɗi pour taw ka patriote yidde haɓalde aɓe jogii cellule Podor aɓe jogii cellule Dakar aɓe jogii cellule France Gabon Amérique Matam Podor Kanel e Raneru ɓe fof ko cellule aji panel aji ummade darnade jiidi mo jiidi baaba ko ɗum umminiɓe pour yo Fouta ɓam ɓe duki ñandel hono sukaɓe men wonɓe Bambay dañi logement ji pour jangde mumen hôpital Wourossogui wonko monɗoɗen hen hande ɓe keeɓi scanner ɓe mbaɗi manifestation ji aɓene dilla aɓe ndaala heddoro noon ko covid 19 o ko dartini ko heewi kono noon pelliɗo yiyata rafi par ce que covid o min goppat ɗum ɗa min jaat minen par ce que hande Issa Amadou ngala ndiyam ko jari e diwan Podor o woɓɓe ngala ndiyam ko jari dane mankoɓe ferlo dane mankoɓe ferlo ferlo ngo e suuf laneru naɓe ko tabbu électrification ferlo électrification ferlo ngo donc ɗon Fouta ko debbo nayeje ɗo mema en Fode Moussa donc ɗon noddama Fode Moussa aywa ko président yeejo Fouta e fo ndenten gonen neɗɗo goto ɓamtare men ko Fouta eɗen gandi phosphate ndendori kalteɗo o won phosphate uji gonɗi nana ngara jonnon ɓe paami stratégie ɓe jeeya en ciloñ voilà jonnon ɓe ngari koye ɓe jeeya en ɓe keɓa leyɗele men kono noon ressource gonɗon en janggade a tant que en ngala université en gandata ressource men gonɗi en janggan ɗum en gandata ko tukere ko na añi yoɓe gandu haqqillaji bo a weltanama eɗen gandi en ngari ha ɗo mboɗo jogui émission goɗɗo mo ponmi wadde panel goɗɗo interview goɗɗo mi weltanimama Aissata Keita jokku golle inchallah ma en jokkodiri on va travailler ensemble par ce que ka debbo jiɗɗo avenir dernièrement mo yimɓe kuppa ɗum Allah jarama jarama bon Allah jarama Abba Chérif en calmini dendagal accuɓe haajuji munen hammuji munen foof machallah oɗon jooɗi oɗon keɗo min walla oɗon jeeɓu minen e yawo DSTV mo Abba Chérif Aidara Diaspora TV walla mbiyon Sadel TV en tout cas gorko mo Sadel a weltanama no fewi no fewi no fewi en jii vraiment won waɗɓe signe jiiɗi wadde agré e dayeji foot donc Abba sa pari ƴeew jokkodirde mabɓe en tout cas onon kala kuuɓal on calminama mouvement président yeejo Fouta Aissata Keita Ba en tant que membre active gande minen min jooɗini ɗo ko Fouta foof kala biɗo no waɗa ɗo ene guingui caca min caama e dow muɗum ɗum ko par la force mbeɗa haalanno ɗo ñande mboɗo wiye ɗo en yen dentu kala maire biɗen naaɗo mbiye ɗum lahara hay maire goto woto naatɗo nde taw noon hande eɗen gone situation très critique e baɗɗo pétrin hay goto mabɓe ala jeccitiɗo en hay goto mabɓe ala darɗo en maire fof naatɗo ɗo ne wi ne waɗa ɗo Mbumbay mamin ƴettu mbumbayuji minen min bambarteji muɗum min mbattu toon ɗum noon wadde nden bandiraɓe on calminama onon kala kuuɓal e ɓe mbi won moƴƴeralle moon jaame kisal Allah kadi yo wone moon tawi ko juumingal sikki ala kadi sikkitare wodani ko musidɗo moon wona musidɗo moon bani moon debbo wona bandi debbo gam saabu Allah debbo Mouhamadou Hunare Aissata Keita Ba rewno ɗo ene bani moon gorko Abba Chérif Aidara l'homme de mouvement président yeeƴi Fouta bye mes amis on calminama madame Keita a weltanama bandiraɓe on fof on beltanama on fewi oɗon ñaga yafuye ko ɗum ɗo wonno ko gadduɗen e samedi o vendredi e samedi ma en gaddu pour jufande yimɓe bandiraɓe kala ko kewi Fouta mboɗo noddi erago onon heɗotoɓe min ɓe kala moon jiiɗo diwan mum ne jogui caɗele mboɗo ñaagui ɗum no waɗatami contacté so tawi ne jogui connexion ara min jewta min kala diwan mum o hol caɗele gonɗe toon ɗe enen ko ɗum ummani en kala noon joguiɗo projet oɗo projet mo yiiɗi hollirede ɓiɓɓe Foutankoɓe mbawa namtade hen bisimilla mum onon woɓɓe dane maayo ɓe jeeri e ferlo min gudditidame kala mon noon joguiɗo hen kono wawa programme mum walla no jogui kono wawa haalande bandiraɓe bisimilla mo yaaro DSTV Diaspora Sénégal TV wonan ɗo tan ko ɓiɓɓe Foutankoɓe donc ko dañƴen hen seeɗa o e no wawi wiide foof yo Fouta ɓamta par ce que so Fouta ɓamtima ɓenen fof ɓamti salamu aleykum wa rahmatullah yo Allah hokku en walde e jaam oɗo ñaaga yafuno taƴata ko saaha fof ko connexion Fouta o wonno welani hasa salamu aleykum wa rahmatullah